Ardiiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu heɓi jaɓɓama teddinka ha lesdi Qatar. Laamiɗo lesdi Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Sani on taɓɓi Tinubu ha saare laamu. Nden soje en lesdi Qatar waɗani Tinubu jaɓɓama be teddinki irin ɗum soje. Ɓaawo teddinki irin ɗum soje, ardiɓe ɓen ɗiɗo fuu nasti nder faada laamu Qatar. Haa ɗon on bo dow gite ardiɓe ɓen ɗiɗo fuu lesdi Nigeria be lesdi Qatar waɗi jungo dow famre feere-feere jeeɗiɗi. Ministajo hakkilanki yaasi lesdi Nigeria ambasada Yusuf Tugga wakilti Nigeria ha waɗugo jungo man. Ha yake minista en nayo wato ministajo hakkilanki shanu ilmu be mo yaasi lesdi be hakkilanowo nder lesdi Qatar be mo shanu filu be luuɓe waɗi jungo dow darnde lesdi Qatar. Jami'en diga Nigeria ɓe ɗofti Tinubu bo tawaɓe ha ton bo hauti be ministajo hakkilanki shanu ceede be jahol yeeso risku lesdi Nigeria Mustawale Edu be mo shanu njamu Professor Ali Pate be mo filu Madam Doris Uzo Anete be ministajo hakkilanowo shanu jamɗe tilimɗe baaliɗe ha nder lesdi Mustadele Alake. Ha fahin wodi gomnajo diwal Borno Alhaji Babagana Umara Zulum be mo diwal Kaduna Alhaji Uba Sani be mo Lagos Mustasanwo Olu. Ko Nigeria be Qatar famri dow muɗum ni aran woodi dow ko laarani shanu ilmu, ɗiɗaɓum woodi tigguki dental filoɓe Nigeria be ngal Qatar wato Nigeria Qatar Joint Business Forum, woodi famral dow ko laarani sukaɓe be pijirle, nden shanu hakkilanki ɓiɓɓe Nigeria huwanoɓe hukumaji gomnati Qatar feere-feere be lamar al'adaji be yillaru wato tourism. Ha ragare woodi famral wakkere faddago kuuɗe ɓaleeje bananta nastingo be sorrugo moɗetekon karminakon hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi fuu. Famral man ni ɗum ɗo yi'a sattinan sobiraku be filu hakkunde lesdi Nigeria be lesdi Qatar. Kompaniji lesdi Qatar ɗuɗɗi omti lise muɗum ha lesɗe duniya feere-feere, amma wala kompaniwa lesdi Qatar nga mari lisal malla bo ko omti kompaniwa muɗum ha Nigeria.